Nyaldi daka mboda yeta tagadomi jimowo badomi hami jojolani mi yomi jangto daka kongedumen roka ko gidomen danyani hono men ngoye Kume Amadou Baro ɓe ngari ɗo ɓe mbaɗi min soutenir moralement ɓe mbaɗi min soutenir financièrement ɓe mbaɗi min soutenir physiquement haqqillaji amen foof garti alhamdoulillah ɓe mbaɗi kadi moƴƴere geste joɗɗo ɓe gaddi ɗum ñanden hande kadi ɓe ngari ɓe gaddi ko ɓuuri ɗum koko yettirte Allah emin ñaago to Allah sewode mo ganduɗa na darani dental ngal yo Allah ɓeydanɓe sembe ɓeydanaɓe hattan ɓeydanaɓe yaajede emin ñaagui Allah to Allah no koskas waye Tiwawon ni yo Allah wallu en sewode waya noon e dental Cheikh Sirajuddine kala koɓe ɓami yo Allah tawtuɓe hen kala koɓe memi yo Allah wat hen barke yomin guur ha 14 régions Sénégal ɗi foof sewode daña toon représentant ji yimɓe ɓamda dardo ha mbatten nottude assemblée générale ɓe gummo Ndar ɓe gummo Kédougou ɓe gummo Sédhiou ɓe gummo Oussouye ɓe gummo Matam foof gara kawra ɗo mon to Dakar ɗo emin jetta Allah emin jetta le président Mouhammad Siraji Agne yoɓural men ɗi ñaldi daka mboɗa yetta tagadomi jimowo baɗomi hami jojolani mi yomi jangto daka kongedumen roka ko gidomen danyani hono men ngoyeso daka o cernono di kala jam o adi ɗe dentembadi adato daka timma min jetto noon min jettala min jetto on par ce que no mbawno arta tan calmini noon tan jehon laabi mais soɗon gadda paabaade par ce que hakkille mum e julle ɗe ɗal vraiment machallah min beltima no feewi on gaddi ɗo ñanden on gaddi ɗo keewal on gaddi daage kañum catallaji awa e ndiyami ko yarte on gaddi hannde kadi café en couscous en boisson madar en e vermicelle ko paabaɗi quoi vraiment min beltima no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi bon en fait comme no kewmi wiide ni kala liggotoɗo e dental Cheikh Sirajuddine walla dental Mbouré Gounass e andi Daka ko hoore golle dental ngal ko ɗo puɗɗi Daka ɗum waɗi sewode ko ɓooyi ene waɗa golle pattam limmi eko fati e Daka to banggueji ɗi foof noon dans tous les domaines eyyi hikka noon eɗen gandi ko ɓooyani ko o cuumu waɗino ɗo e nder Daka nde cuumu ngu waɗi nde Allah waɗi hen mataw Dakaji jeegom somi jumani ko ɗin gonno cumɗi ɗi hono Daka Tamba Daka Ndar Daka Ross Béthio Daka Guddude e Daka Thily Boubacar e Dialloubé e kamɓe gonno sumranoɓe nde ɗum waɗi nde tan weeti muɗum taw on jamma ni sewode jaɓɓima won hen e Dakaji cumɗi won hen yimɓeɓe to Daka mum to beele wallinde ɗumen ha weeta nde ɓen mbaali toon ha weeti hankkadi mataw garti pewnita Dakaji muɗumen e on saaha noon sewode addaniɓe ndiyam addaniɓe daage haaɓe mbawa wirtude haaɓe mbawa kadi yarde caggal mum hande kadi sewode arti kadi addude ko wiyete ko guura e guila e makaruna en hay hamsa en hay couscous en hay boisson en hay café en e ananas en eko nandi hen foof min gaddiniɓe kadi kamɓene ɓe ballitoro ha joni noon emin wonde e yawre so sago amen kala koɓe gadduno en guura min dottaɓe ɗum ɗon foof ɓe mbawa kadi wurde ha timmi no hannirta ni enam e kono wonno kadi ko geste o tan ɓurno yodde hen ɗum waɗi min gaddiniɓe ɗum ɗon muññitindeɓe ko yane mabɓe ko kadi ko hoddiroji Allah ko noon Allah ñawirno eɗen ñaago kadi yo Allah lomtinanɓe ko ɓuuri koɓe cikkanno ko ɓuuri koɓe gadduno ko inchallahu rabbi e barke Daka eɗen gandi Allah kadi ma waɗanɓe ɗum yo Allah waɗanɓe ɗum e joni noon équipe o fof ne daari guilay commission d' organisation e Hamidou Ndiaye en e guilay commissaire compte Oumar Ba guilay gardiɗo amen président hono Siraji Agne e vice président Amadou Baro Ba emine foof emin daari emin mbaɗi junggo e fandu e trésorier en kamɓe foof eɓe daari e mbaɗi junggo e fandu
ngam wallude wonɓe Dakaɓe ngam toppitade ɓe ngam ƴewde kala ko ganduɗa hoorema ko ɓe poti hatujinde fedde nde walla ɓe ɗum haɓe mbawa vraiment moƴƴinde dakaji mabɓe fewnude dakaji mabɓe taw ɓe ɗemɗata ɓe ɗomɗata ɓe keyɗata ɗum min jiiɗa hay goto heyɗe ɗo min jiiɗa hay goto ɗomɗo ɗo hennam eɓe gandi kadi Allah ma wallu min hen inchallahu rabbi e barke oɗo Daka ko ɗum wonno darde amen ko ɗum wonno golle amen eɓe jetta noon kadi l' ensemble presse arɓe foof eɓe jettaɓe hen nde tawno ɗeɗo golle waɗiraka kadi filmiraka pour yeengo ala filmira tan ko pour mataw beele goɗɗo so yii komin mbaɗata ko goɗɗo kañumne ummo kañumne wawa wadde ɗum nde wonno joguiɓe yiɗɓe wadde ne keewi woni hen ko ma kirjine woni hen ko ma jiiya kadi woɓɓe ne mbaɗa ko ɗum tan woni fandare nde kono wona yomin jiiya hen wona yomin gande hen wona yomin nani hen minen fanda minen so tawi tan imine ɓerde ceerno ɗum yoni min min gone ɓerde ceerno tan ɗum yoni min foof ko heddi ko noon mataw ko hankkadi ko aduna o addiri noon alay saago yimɓeɓe kadi balle ciftine ɗum ɗo ko siftinde yimɓe tan wonde yen gone moƴƴere nde wonno Daka kadi ko ɗum noddi yo yimɓe gone moƴƴere guura e moƴƴere kadi ɓooya e moƴƴere ɗum ɗo wonno sababu ha presse o kadi ɗoftimin donc emin mbaɗa remercier l' ensemble presse garɗo foof mi wawa limtude somi limtimi juumat kono onon foof on jarama e mbadi kubtudinde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh